Misalmini on fo mi lande ke sidon e jam. Ande ko zedi 27 juin 2024 kon akiri do. Fe ina nendo information ko feundi fi situation courant on gine kon akiri. Nyande be nyande gine kon akiri do. EDZ joni wada ki sak 18h communiqué. Be holla jama on quartier ji di tawata din hebata courant. Bay joni gouvernement CNRD on be nyenyi ni no ha joni kuran arti tour tour kona kirido kura wonti tour tour so hebi hande jango hebata wobbe wona balde didi hebaali wobbe balde tati ara hebal kura jonnos EDG sorti sac 18h bade communiquer be linta do quartier ji buybe na din don hebata kura hari aranu ko ibi 10 a 15 a 20 quartiers yari non ha communiqué mabbe sakiti do be lintido ko ye 40 e quelques quartiers ben din non hebata courant tour tour on joni kono wana communiqué mo be wadi on hande jeudi 27 juin 2024 sandari communiqué on atawa EDG fokintini ko hulbini lagine do te fala ma dabbitude jama on hewre sobe on ba hande di quartier ko be lintido sa fecci konakiri pecce tati pecce didi je den fowbe linti do hebata kura ko fecce re woter nangi bata kura no ndiyan da woni saajirde non ko non kura ngone mankirde parce que ka debi EDG wanno communiquer inni ko sabu angal ndiyan dan wadi si kura ngon no mankude barazon soa piti kaleta ala heewde heewa ko sabu dum kono sa watta ni hila nyande be wada e communiqué si EDG wadi communiqué andare tawa quartier ji no beydo tum angal courant no beydo tum si be linti quartier ji sappo de yontere fejjunde ataba de yontere arore do be beyde kadi quartier ji sappo wano hande ni feccere konakiri pecce didi konakiri sa wadi pecce tati pecce didi je den fo ala courant hande konakiri fayda feccere den ko mada duru won eno communiqué EDG on hande EDG quartier ji be linti do di no buri san quartier no buri quartier ji temedere ko be linti do ji do fop hebata kura kontane do hore mon si mi jangi quartier ji mi linta di do di fo maji di EDG wadi communiquer mun ni ara non dum be win donka dixi lance buñ wana donka en dixi ngi hari wo wa man ko de kura balli e onga ko menen ngabe yawino ko menen ngabe wadayno pagayem kono hari wanu dixing en wo wa man kude kura tellen to ha kasare be ni do donka go dixing lance buñi sig madina madina matam carrière afia kenien minière koloma demudula kapororay Dar es Salaam, Konkaser, Tawya, Ratoma, Matoto, Kipe, Centre Emeter, Kaporo Cité, Kaporo Village, Nongo Konteya, Nongo Morikantea, Nongo Cité, Kipe Cité, Cité des Médecins, Simbaya, Matoto, Yimbaya, Faban, Bessiapor 1, Bessiapor 2, Sangoya Cité, Simbaya Gare, Nongo Tadi, Petit Simbaya, Yembeya, Lambagni, Kobaya Village, Tombolia Village, Dabompa, Anta, Kisoso, T5, Wanindara T5, Lansanaya, Kuntia Sid, Kuntia Nord, Simanteri Rai, Tamuya, Samatara, Somfonia Kas, Somfonia Gar, Yataya T6, Somfonia T8,
Simanteri, Fofomere, Bailobaya, Keitaya, Kagbelen, Kilomètre 5, Domfili, Dibreka, Sanoya, Koya, Gomboya, Maneya, Benturaya, Firgiadi, Kalako. Kalako ɗum ko fore kariya to biyete kalako fore kariya e une partie de kindiya feccere kindiya kadi fof no natori nder to ɗi quartier ji ɗi mi lintani on ɗo fof son contiɗi ɗiɗon fop hande e baali kura gouvernement CNRD on no jooɗi Conakry ɗo ino jooɗo waɗa séminaire ji ɗo ƴawra jolde ñande ɓe ɓa kamɓe haara ɓe mankira kuranga cuuɗi maɓɓe kamɓe gouvernement CNRD o kono ɗiɗo quartier ji fop hannde jama mum on ko yoore niwre walata koye niwre woni no sattiya situation ko CNRD woni e waɗde guine en ko jama guine o no duwa yitidude jogodira trouva solution e o probléme ko fokkituɗo ɗo jama no duwa yitidude trouva solution par ce que si population o yitidali trouvi solution ɗum ɗo continue e ñande ɓe ñande continue e ñande ɓe ñande o calvaire ko CNRD ukki yimɓe ɓe ge mum ɗo o tampere e soñia ko CNRD ukki yimɓe mum ge mum ɗo so naɗum ɗi quartier ji ɗo fof wata manqueɗude courant EDG jooɗo ɗo waɗi ko communiqué o ñande ɓe ñande c'est triste pour ce pays là.